الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعز بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande nyande alarba go'ore lewru ramadana hijira annabi meɗen muhammadu sallallahu alaihi wasallama ujunere e temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e jeeɗiɗi yaadore be sappo e jeetatabre lewru ɗiɗabru miladiya ujune ɗiɗi e nogas e jeego. hande en fuɗɗata fassirgo deftere Allah teddunde. hande en wowino kala hitande fuu en waɗan we'itto je en we'itirta tafsiru meɗen be dedei uslubu no en tokkirta en gaɗa tafsiru meɗen ha hitandere man. To amma larango rawani en ɗon nder tafsiru en kaɓɓai defte nden Allah waɗani fulde bo meɗen mayde ha no gasre lewru ramadana sai laati nyande man on en darni waɗugo tafsiru en kaɓɓai defte. To ɓeɗo en hositirta tafsiru meɗen hikka ɗum imtidadu on jokkaki tafsiru meɗen je rawani, kanjum waɗi en wala haje waɗugo we'itto en yahan be uslubu meɗen je rawani je en yahirta. En ɗonno nder fassirgo deftere Allah teddunde ha surahul baqara en ɗonno ha ayare en umiran be nanta ayare kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو خير لكم وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. جمراوي كتب وفرلجني ووجبني عليكم القتال كونوا هادو مودون onon mu'minin fal hali yake man bo huwa kanjum do kurhun dum gaynido lakum do modon wase hakika an takrahuna on ganya shay'an hunde wa huwa khairun lakum dum khairun ha modon wase hakika an tuhibbuna on gida shay'an hunde wa huwa sharrun lakum dum sharrun ha modon wallahu ya'lamu jamirawo do andi wa antum la ta'lamuna onon anda. ayare ɗo nde wari nde jippi ha siyaqu surahul baqara nde wardi be kalimawol kutiba kalimawol kutiba ha nder surahul baqara ɗo on noni nayabre arande jamirawo wino kutiba alaykum siyamu ya alladhina amanu kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. nden jamirawo lori jippi hala sumaye
nden jamirawo lori wi kutiba alaykumul qisasu, nden jamirawo lori jippini kutiba alaykum hina alwasiyati. kutibaji ɗi tati ɗi wari, ɗi pat bo ɗiɗo farliɗina on, mana ɗi wari ɗi wajibini hunde. nden ɗo on woni nayabre. jamirawo wi kutiba alaykumul qitalu, o wajibini konu ha dow meɗen. to sai modiɓɓe asbabu nuzuli ɓe wi ayare ɗo kayre on tatabre ha jippugo ha farliɗinago konu. ayare arandere kayre on udina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir. kayre on ayare jippunde ha surawol furqani to tabara mangol. nden sai ɗiɗabre bo wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ay kayre bo nde ɗo wiya habde ha dow sabilillahi be nanta habdoɓe be moɗon. sai ndeɗo ɗo bo nde wari dow siyaqu wajibingo, jotta ka qitalu mana kon wajibi on ha dow mumini'en. to sai modiɓe laari eno waɗi ayare ɗo nde wari dow wujubu, mana nde wajibini konu. to wakkati man arande jippunde nane man nde umri dow taskugo on. uzina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu, ngam nane annago annabijo sallallahu alaihi wasallam jonde mako ha makka ƴonugo ko ƴoni yimɓe ha dina fu Allah wajibinayi konu ha dow mako, muñal tan Allah hokkimo. sai nde o eggi o warti wuro madina. nde o wardi wuro makina ɗoɗon wuro madina ɗoɗon on jamirawo waɗanimo izini konu, kanjum on uzina lilladhina yuqatiluna bi annahum zulimu. to sai ɓe ɗo taska, nden jamirawo lori famtini ɓen wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, nden ndaɓe on habdata bo ɓen on habdata, kamɓe on woni habdoɓe be moɗon. wakkati el man wala habdoɓe be annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yimɓe ɓe mako, yimɓe makka, amɓe woni quraishu, amɓe on hamaɓe Allah lelal annabijo arti yettugo. nden annabijo ƴoni ɓe ay sanadi ƴonandu annabijo ha maɓɓe on waɗi ɓe ɓillani annabijo be nuɗɗinɓe fo ha ɓe farti ɓe wuro makka, ɓe warti madina. nden jomirawo dugani ɓe, nden waɗi taksisu hoori nda habdeteɓe man, wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. nden ayare tatabre ɗo nde wari kayre bo nde ɗo wolwana mumini en, kutiba alaykumul qitalu, kono wajibi ha dow mumini en fu muɗum. to haɗo modiɓe masabaji sai ɓe gaɗi konngol, ɓe wi kadi kutiba alaykumul qitalu ɗo ka ɗum fardu kifayana, jotta ka kala julɗo fu wajibi o haɓana. woɓɓe wi aa ɗum fardu kifaya on, woɓɓe nder modiɓe bo ɓe wi aa fardu ayni on. ranani ɓe wima fardu kifaya, to woɓɓe feere nder julɓe ummi waɗi hunde man, to ɓe lutani woɓɓe, mana he'ani luttuɓe ɓe ummay. ranani ɓe wima fardu ayni bo to ni a julɗo dole maɗa. to haɗo ɓe wi ayare man no nde famirte sai nde laare zamanuru, wakkatiyel nde jippi wajibi dow kala sahabo en fu ɓe haɓa, nde wajibi dow maɓɓe konu. to ɗoɗɗon on annabijo sallallahu alaihi wasallam sai waɗi ka wurtingo, ayi to ton hanko annabijo be hoore mako arti fuɗɗugo, en tammi en tawan ka yeso. sai diga ɓawo ɗo o loro o subta ɓeɗe ɗo dille ha wakkere kaza, o subta ɓeɗe ɗo dille ha wakkere kaza, ha ɗum yehi ɗum huuɓi, ha nde islama yehi huuɓi feeshi. to sai warti jotta kam woɓɓe feere to ummi luttani woɓɓe feere, kanjum on ɗum en tawata surol bara to wa ma kana lil mu'minina an yanfiru kaffa wallahu nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatan liyatafaqahu fi ddini wa liyunziru qawmahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. sai ɗoɗɗon warti jotta kana yimɓe fuu yahata ba, aa woɓɓe on ayyinaɓe ummata nder julɓe ɓe yaha qitalu, mana ɓe yaha konu ɓe lutana woɓɓe. to nden en warta ha fassaru e ayare ɗo, jamirawo wi o farliɗini ko o wajibini konu ha dow meɗen, amma wakkatiyel man bo konu man ɗum gayni ɗum, mana yonki ɓiɓɓe adama ɗo wañi konu ɗo, wowo kurhul lakum. to eno waɗi yonki wañata konu, to sai en laara ɗume on woni dawa'i konu, ɗume on waddata konu man. o wiyete konu kanjum on habre hakkunde julɓe be nanta heferɓe. julɓe be heferɓe kamɓe on woni habdoɓe. julɓe ɓe habdan be heferɓe ngam ɓe ƴona ɓe wartira ɓe ha dina Allah, mana li ila'i kalimatillahi, ɓe waɗan konu ngam ɓe ɓamta dina Allah, ko kuma ngam ɓe renaka. to amma yonkiji maɓɓe, yonkiji ɓiɓɓe adama woni konu ngam dalila goɗɗo to o wurti konu, to o wari wurtugo o anda o wartanna o wartata o anda. nden to o wurti konu
o anda o waɗan nasarakuna o watta nden to o wurti konu o anda terɗe maako ɗo o wartidan be majana o wartiditana o anda to o wurti konu kanjum kono ni ɗum fuu majum ɗum mashaqqa on ɗum torra on be bone amma be ɗuɗugo baraji majum yonkinde andi wattan majum sai lati yonkiji wañan ɗum hawa huwa kurhul lakum qira'aji ɗon ɗiɗi woodi woɓe feere jangiri karhan o karhun karhan woɓe feere bo jangiri kurhan to ɗi fuu maji bo ɗiɗo sappa dow ɗume dow wañugo hunde hamɓe araɓɓe ɓe laati kono ɓe ɗo innira konuji yawmu karihatin kayre on ñalawmaare yiɗi wañi ko mo ñalawmaare wañande bi yawmi karihatin barban wa ɗanan aqarra bihi mawalikil uyuna ko ni amrumul kursumin wi yawmu karihatin ñalawmaare wañande to nden se jomirawo wi wase haqiqa an takrahu shay'an on waña hunde wa huwa khairul lakum kayre ɗo nde ɓurani on to anani ase ha qur'anu ba en fassirta ko ndey dow haqiqa on to haqiqa on wañan hunde amma hunde man kanjum woni kayru ha moɗon jihadi wajibinama dow mu'mini en amma ɓe wañi jihadi man ha wakkatiyel man jihadi man gaña ɗum ha maɓɓe amma bo kanjum on woni kayru ha maɓɓe jomira wi wa sai an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum haqiqa on yiɗan hunde wonde feere bo hunde man bo nde laata ɗum sharru on ha moɗon to se ɓe wi yonki ɓi adama ngaliban ki miilanan ko ki ayi ko yonki ɓi adama ɓuri miilango fuu mana ko yonki ɓi adama ɓuri yiɗugo fuu a tawan ko torrataki on nden ngaliban ko yonki ɓi adama ɓurata wañugo fuu a tawan ko nafataki on qitalu haɗɗo konu haɗɗo ko nafata ɓe hamɓe mumini en ɓe fotayi ɓe luttida be diina maɓɓe ɓe fotayi ɓe yajjina diina maɓɓe ka yotta ɓe fotayi ɓe sembiɗa sey to ɓe waɗi konu amma wakkati man bo ɓe yiɗa konu man nden da'a ko ɓe yiɗi mana wasi an takrahu shay'an wasi an tuhibbu shay'an wa sharrun lakum ɓe yiɗi hamɓe ɓe joɗa tan ta ɓe haɓa ta ɓe torre ta ɓe yiida be imtihanuji ɗon bo kanjum ɗo kanjum woni sharru maɓɓe ngam ɗume kanjum ɗon nder ko sankitita dina haɗɗo nder modi ɓe tafsiru se ɓe wi'a ayare ɗo nde ɗo sappana yimɓe sulhu hudaybiya on ngam surol bakara ayi wari kangol ngol jippi ha fodde jisde sulhu hudaybiya wakkatiyel kanjum hitande jeegore be nanta hijra annabijo sallallahu alaihi wasallam yahugo hitandere jeeɗiɗaɓre to haɗo ɗon ɓe ɗon sulhu hudaybiya waɗi ayi wakkatiyel ɗon ngel annabijo sallallahu alaihi wasallam o wurti hudaybiya nden ha ɓe yahi ɗo ɓe yahan umra nden warti umra go ɓe haɗi ɓe nastugo makka warti ɗum konu on wakkatiyel man sahaba en ɓe pat se ɓe waɗi tahammusu mana ɓe cusɗi dow hamɓe ka jotta ka ɓe yiɗi ɓe haɓa tan kanjum noddi sulhu hudaybiya man sulhu hudaybiya nanema kala sahabajo fo wara o ɓila juuɗe makko dow juuɗe annabijo o wiya o soori yonki makko o soodi aljanna to ɗo on wakkatiyel man sende ɓe gaɗi sulhu hudaybiya ɓe timmini nden ɓe yerɓi sohaylu no amri noɗi waɗi sulhu be annabijo nden haala konu waali nde haala konu waali se wari saliri ɗuɗɗum fu nder sahaba en nder maɓɓe seydina oumar o waɗi ka waɗugo muhawara be annabijo sallallahu alaihi wasallam o wiyata annabijo kadi en wala dow gonga na nden bo kadi en jogayi diina na e ko hatta en habdugo be maɓɓe ɓawa ɓe pat maɓɓe ɓe shiri ɓe arti ɓe yiɗi no ɓe haɓa nden ɓe wari ɓe haɗama konu to ayi haɗɗo bo arama se nde wardi dow kofol wakkatiyel ɓe yiɗi konu na konu on woni maslaha ko julɓe ba wakkatiyel man ngam sulhu warti waɗama wakkatiyel ɓe wañi konu bo wakkatiyel man on woni wakkatiyel ngel handi ɓe waɗa konu to haɗo woɓɓe nder moɗi ɓe tafsir ɓe wi ayare man nde ɗo sappa ɗum on amma ngaliman ayare man ko jaali mana jumhuru mufassiroɓe ɓe yehi dow ayare ɗo kayre nde ɗo wolwana umumul mu'minina on wakkatiyel konuji waji bana jomirawo sende o wi o wolwi ɗabi'a ɓi adama yiɗan hunde man ɗum sharu on ha mako ba o wañirta hunde mo khayru on ha mako so o wi wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna Allah ɗo andi onon on anda haɗɗo modi ɓe sen ɓe mbi hikima ɗo haɗɗo ni ngam jomirawo wolliri mudadatu kujeji lidditirotoɗi ayi nda yiɗugo nda wañugo nden nda bote nda torra ha on yiɗata totton on woni kayru bote kenan ha on wañata totton on woni khayru ha on yiɗata bo totton on woni sharru to ɗum on hikima waddugo ɗi to haɗɗo woɓɓe nder modi ɓe wi ƴamowo ƴaman
kadi eno waɗi Allah waɗa ha kayru woni totton ɓi adama yiɗata, ha sharru woni bo totton ɓi adama waɗata. Nden jawmirawo waɗi haɗo ɗum kofol on, ha khayru woni totton ɓi adama wañata, ha sharru woni bo totton ɓi adama yiɗata. Sey wi to ɗo on woni nizamul kawni, ni jawmirawo shiriri tagle man, ngam o shiriri kawnu meɗen yeyra dow ɗume, dow tadaddu be ta'akusu, ɗum ɗo liddidiri, ɗum ɗo hofidiri ngam wangingo hikima mako jawmirawo. Kañum waɗi ha ragare sowi wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Ay to kujeji liddidirdi ɗiɗi waray ɗi kawti, on heftata ko bongol ha nder maji. To torra waray, on andata ko daraja nema. To yidde waray, on andata ko bone ngaygu. Kañum haɓe wiyatama sey to ɗi ɗiɗi ɗi liddo wakkati go watawa to ɗi ɗiɗi may ɗi liddotiri na kanji on hokkate natija ba, aa sey ɗi rima khayru ha totton. Bana ɗume, ha shaja'atu ɗo wanga hakkunde cuusal, ɗo wanda hakkunde tahawuru be nanta jubnu, bana nonnon karamu shahu ɗo wanda hakkunde israfu be nanta shukku. To ɗi wari ɗi liddotiri ɗi ɗiɗi sey ɗi waɗa tawalludu ɗi rima khayru. Kanjon jawmirawo wi wallahu ya'lamu, hanko jawmirawo ɗo andi wa antum la ta'lamuna. Siyaku ayare ɗo nde wari nde ɗo sappa en dedei no konu woni, nden bo nde ɗo tindina en dedei no boteji woni. To sey modiɓɓe wi ayare ɗon nde jippi ha zamanu annabijo sallallahu alaihi wasallam, enen bo jotta no ayare ɗo woni ha meɗen. Hande wodi konu na ko wala konu, nden mana noy on ma'akazu ayare ɗo woni ha zamanu meɗen, ngam en andi konu farliɗinama diga zamanu annabijo sallallahu alaihi wasallam. En mbi jumhuru modiɓɓe yehi ɗo ɗum fardu kifaya on, to e feere ummi be man jippinani woɓɓe, ha ma yehi warti jotta ka konu wala no yimɓe fuu dillira konu sey lutta bana no wari ha surol baqara. Nden yehi warti zamanuji yehi ɗum ɗo canja, maalimul islami ma yehi ɗo famɗita ha ɗum waɗi itmi hilalu ɗum maasi ha wardi hande ɗo jotta ka no on woni kunu ha zamanu meɗen. Haɗɗo modiɓe sevi konu ha zamanuru meɗen yatamassalu fi amrayni, ɗo wanga dow kujeji ɗiɗi. Arande on kanjum woni jihadu nafsi, a hona yonki maɗa. Non woni honugo yonki, kanjum on a honaki, a haɗaki ko ki yiɗi, a nyo'aki ha dow umroje Allah. Ngam kala ko laati umroje Allah fu a tawan ɗum caɗɗum ha yonki. Ngam man to a honi yonki maɗa, a doliki a waɗi ɗum ni, to a waɗi jihadi hande. Nonnon bo kala ko yonki maɗa yiɗata ɗum latata ɗum sharru on ha maɗa pat bo, ɗon bo a haɗa yonki man. Nden kala hunde nde yonki ma wañata ɗum lata ɗum khayru on bo, ɗon bo a dara a waɗa hunde man. To a waɗi ɗum a waɗi jihadi maɗa. Nden sey ɗiɗaɓol kanjum on je watta tamassulu, mana je wangata ha dow marɗo bawɗe ha dow hunde. Kanjum bo hadisol annabijo ɗo kanjum wangirta man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi wa illa fa bi lisanihi wa illa fa bi qalbihi fa dhalika ad'aful imani. To a laari hunde wañande ha zamanu maɗa ko ha wakkatel maɗa ko ha wuro maɗa, ha a mari bawɗe waylutugo nde, a waylitane be bawɗe. To a wala bawɗe a waylitane be ɗemgal maɗa, mana a wolwa. To a wala wolugo a wangina ngaygu maɗa, kañum a holla a yiɗa hunde man. To a waɗi noon a waɗi jihadi. Allah fammi en wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل
ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعماله في الدنيا والآخرة أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. جمراوي يسألونك بلجم معنى النبي صلى الله عليه وسلم عن الشهر الحرام دغت لور حرمدين كيرو إتال كن فيها مارو قل بأن النبي صلى الله عليه وسلم إتال كونوا وهبك فيها مارو كبير دم أي بموضم وصد عن سبيل الله حدغو دغت دين الله وكفر به اهفرناكو الله والمسجد الحرام اجولر ده حرمدين كيرو وإخراج أهله ورتنكي بمارو منه إبغو إمارو أكبر أمبوري مونكو إن الله هارو الله والفتنة كيفراكو أشد بوري ساتاكي من القتل دين تورو أكبر والفتنة كيفراكو أكبر بوري مونكو من القتل دين غوارو ولا يزالون هم به فرب بسيرتاكو يقاتلونكم بركب بمودون حتى يردوكم ها برؤيتاون بلورنا عن دينكم دغتو دين مودون إن استطاعوا تبدو مري بودي ومن كوموي nder modon yartadit irtoddi rudditi andini acci dina mako fa ulaika be do habirat amalu fayamut o mayi wa huwa kafirun o kefero fa ulaika be do habirat amalum kude mabbe yibbe wa ulaika be do ashabun nar dum yimbe yite hum no hambe khalidina be dumo be fiha ha nder maji. Sababu jippugo ayare do modi be wi ko filla daga to wahidiyo benon ta Tabarani ko da hadiseji man dulati dum marasilu on nde ayare arandere annabi sallallahu alaihi wasallam jawerde wi nane uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu jippi ya annabi seydi ka taskago kono odo taska kono amma o wurtai o lelai ha lewru safar wadi ayi ɓe warti Madina Rabiul Awwal nden ha lewru safar waɗi mana ɓadi hitande lebbi 11 nden hanko annabijo o wurti o hoosi sahaba mako o wurti o fayi nokkure wiyetende Waddana ko kuma Abwa'u ɗoɗɗo noon o wurti be konu arande o annabijo artini hanko be hoore mako wurti o mofti sahaba ɓe wurtidi ɓe yahi ha nokkure Waddanu koko ɓe ɗo wiya Abwa'u gazwatu Abwa'i amma kono waɗayi nden o warti hanko annabijo nde o warti se o wurtini Ubaydah ibn al-Harisi hanyum bo waɗani ɗum shamgal be sahabono e fere o reɓi ɓe yaha Hijaz ha kombi gure Makka man nder leddi Hijaz ɓe wurti ɓe yahi ɓe fotti be Quraysh amma Quraysh nde hefti ɓe doggi daray habre waɗay se Sa'd ibn Abi Waqqas tan fiɗi kurol to se laati kurol ngol Sa'd ibn Abi Waqqas fiɗi ha sariya man laati kanjum woni kuɗol arandewol fiɗangol ha fi sabilillahi nden diga ɓe wartayi annabi se lori waɗi shamgal nder lewru Rabi'il Awwal en wollata ɗo nder se annabi jo lori waɗi shamgal o haɓɓani bappa mako Hamza o waɗi kañum bo wurta yaha kañum bo lori wurti yehi amma habre waɗayi ɓe ngarti to nden hanko annabi sallallahu alaihi wasallam be hoore mako se o ummi o mofti sahaba en o dilli nokkure wiyetende Buwaq o yahi ɗoɗɗon ma habre waɗay ɓe ngaɗi sulhu o warti nden o lori o wurti be hoore makko o yahi gazwatu Zatil Ashirati o yahi ɗoɗɗon ma habre waɗayi o warti oɗon jooɗi ha Madina ɗo nder lewru Jimadal Ula nayi Rabiul Awwal nonnon ni nder Rabiul Awwal on ɓe wurti Rabiul Sani wala shamgal wala bo annabijo wurtayi o yerɓay sahaba en se nder Jimadal Ula ɗoɗon non o waɗi shamle ɗiɗi o wurti nde ɗiɗi nden o warti oɗon ha Madina nder nyalɗe man on Kurzum no Khalidin bo se wari hippi geeloɗi maɓɓe ha Madina o hooside ɓe o doggidi o hooti Makka annabijo se wurti be sahaba en ɓe tasnimo ɓe jokkitaymo ha ɓe wari nokkure Badar se laati kanjum on konu Badar arandejo annabijo se warti to nde annabijo warti ɗoɗɗon on se o windani Abdullah ibn Jahshin sariya mako o windani mo ɗereji ɗiɗi o hawti o be sahaba en jeetato nder maɓɓe hamɓe sahaba nayi Abu Huzaifata ibnu Utbata woni nden be Sa'd ibn Abi Waqqas nden be nanta Ukashatu ibn Mihsan nden be
Utbatu ibn Ghazwana, nden Amir ibn Rabi'ata, nden Kurzum ibn Khalid, nden Abdullah ibn Fida'in, nden Kurzum ibn Khalid, nden be Suhayl ibn Bayda'a. Qudamatu ibn Abdullah be Suhayl ibn Bayda'a be jeetato hawti be Abdullah ibn Jashin. Annabi so windani mo dereji ɗiɗi. Ɗerol arandewol o waɗi mo hanko on ardata konuman, mana shamgal maɓɓe ɗo hanko noni amiru sariya man. Nden o wi hokki mo ɗerowol ɗiɗaɓol. Ɗerowol ɗiɗaɓol ɗo bo o wi ta o maɓɓitagol sei to ɓe yaadu balɗe ɗiɗi. To Abdullah ibn Jashin sei wurti be sahabo en jeetato, sei nde ɓe yaadu balɗe ɗiɗi, nden o maɓɓiti ɗerowol sei o tawi ko annabijo windi ha magol: bismillahi rahmani rahim, sir ala barakatillahi hatta tatiya nakhlata warsud ira quraishin la'allaka tatina minhum bi khabari. O wi o dilla bisimillahi, o dilla be barka Allah, sei to o yetti nokkure wiyetende Bannu Naklata. Bannu Naklata waɗon hakkunde wuro Makka be nanta wuro Ɗa'ifa. Nden ɓe waɗa rasdu, mana ɓe heɗita settewal ngal Quraishu en wurtata filuji maɓɓe. To ɓe wurti be filuji maɓɓe man, o wi o heɓana ɓe habaru. To nden hanko Abdullah ibn Jashin o jangini sahabo en ɓe wondi ɓe jeetato. Nda ko annabijo nanema annabijo wi ta o dola ko mo yiɗi tokka mo yiɗa bo lora. To nden sahabo en annabijo ɓe o umrata arande ɗo kono wuddi annabijo ummi arande be ɗiɗabre be ɗe en lumti tatabre be nayabre man pat annabijo waɗay lansarinkejo muhajirina tan. Nonnon sariya je Ubaydullah ibn al-Harisi be Abdul Muttalib, sariya Hamza, sariya Abdullah ibn Jashi, ɗum pat ɗum muhajirin ko en ɓe maako ɓe Makka ɓe o wartidi Madina, hamɓe on o lelata ɓe ha ɓe habda be yimɓe Makka. To nde ɓe wurti hamɓe go ɓe yehi nder Jimado Sani ha ɓe yotti nokkure Bannu Naklata go, ɓeɗo jooɗi ha maare. Sei settewal Quraishu en bo wurti Makka ɗo dilla Ɗa'ifa. Mo ardi settewal mai bo ɓeɗon wiya mo Amru ibn al-Hadrami, hanko bo ɗo wondi be Usman ibn Abdullah ibn Utbata, be Nawfal ibn Abdullah ibn Utbata, be Hakam ibn Kisana. ɓe nayo ɓeɗo ardini geeloɗi be dimlatteri maɓɓe. To sei anko Abdullah ibn Jashin so o wi goto maɓɓe laɓa, ngam to goto maɓɓe laɓi ɓe mbiyan ɓeɗo ɗo ɓe waɗi umra on, na hamɓe ɓe heɗiti ba. To nane ma hamɓe araɓe ɓe yahan fajiri, to ɓe weti yahugo nange waɗi sei ɓe waɗa lemaru maɓɓe. Nden to nange feewi kikire umma ɓe waɗa gewol maɓɓe, ɓe lora ɓe waɗa lemaru maɓɓe. Ɓe pat ɓeɗo jooɗi ɓeɗo ndaridira ha wari ñalawmare ragare nder lewru Rabiul Awwal nder lewru Jumadu Sani. To sei ɓe ngaɗi khilafu jango kam Rajab bo ɗum lewru hurmadinkoyron habre waɗatake ha maare. To ɗo ɗonon sei ɓe mbi to en acci ɓeɗo ɗo ha lewru hurmadinko nasti on fotai ɓe, ngam man nder kikkiɗe ɗo en habtanoɓe. To ɗo ɗonon Udamatu ibn Abdullahi sei o happiti, sei o hoosi kurol, sei o fiɗi am numnol Hadrami ha logol, sei o mbari mo. Nden ɓe habtani ɗiɗi, ɓe nangi Usman ibn Abdullah ibn Utbata be Hakam ibn Kisana, ɓe nangi ɓe haɓɓi ɓe. Nden Nawfalu hanko bo o wawi pargal o daɗi ɓe. To nden sei ɓe hoosi dimlatteri man be dahaɓe ɗiɗi, sei laati dimlatteri ɗi ɓe hoosi ɗo kanjum on ndalagu arannewu keɓa ɗum ha Islama. Amru ibn al-Hadramiyu hanko noni kefeero mbaraɗo ha nder ɓawo jihadi farde inama. Nden hanko Qudamatu ibn Abdullahi hanko bo o laati hanko on arandejo mo mbari kefeero ha fi sabilillahi. Nden dahaɓe ɗiɗi ɗo kanjum woni Usman ibn Abdullahi be nanta Hakam ibn Kisana, ɓe laati ɓe on dahaɓe ɗiɗi fi sabilillahi. Sei ɓe wartidi be maɓɓe ha Madina. Nde ɓe wartidi be maɓɓe ha Madina sei wari wofotiri ñalawmare man go ñandere nde ɓe habdi be maɓɓe ɗo ɓe mbari oɗo ɗo laati ɗum nder go'ore Rajab on, na wayi ragarere Jimadul Akir ba. To sei ɗum waɗi balbal hamɓe Quraishu, sei ɓe mawnini hunde man. Nde ɓe mawnini hunde man wi to jotta ka Muhammad annabijo sallallahu alaihi wasallam ɗo habda be maɓɓe ha lewru hurmadinkeɗo. En jangino haala lebbi karamɗi man kanjum lebbi tati haala hijju. Allah waɗi ɗi harmini ɗi ta habre waɗa ha maare. To goɗɗo mbare ko da ɓe wi aɗo wondi be mo mbari bawa ma on ɗo joɗi ha nokkure hoore, wala ko a wawi be mako nder lebbi man. Kanjum on Jumadul Akhir, kanjum on lewru Rajab. Kayru on araɓe fuu ɓuuɓi warugo umra, sei ɓe acci ndu kayru ndu wala habre ha maru. Sei bo ɓawo suumay kanjum Ramadan, Shawwal, Zulqida, Zulhijja be Muharram, ɗi tati kanji bo ɗi tokkidirɗi. Kanji bo ɗi waɗama hakkunde
suuma e benanta hijju to ɓe waɗan umra lewru rajab nden ɓe haɓan nder lewru ramadana benanta shawwal lebbi ɗiɗi lebbi habre on nden zulqida lewru wurtugo dilla hijju on benanta zulhijja be muharram lebbi nayyi seɗi laati kanji ɗi karamɗi en tawan ɗi ha surol bara to nden sey laati ñande ɓe mbari amrumnul hadrami laati ñalawmara nde rajab to sey hefere ɓe waɗi ka mawningo hunde man jotta ka annabi joɗo sey ka hurum lebbi hurumdi sey jomirawo jippini ayare ɗo dow sariya abdoullah ibnu jashin man ɗon on jomirawo sey wiyata yasalunaka ani sharil harami kitalin fi to haɗɗo woɓɓe wi nder sahaba en kamɓe nde ɓe warti abdoullah ibnu jashin nde o warti be ndalago be dahaɓe be ko o jogi sey o waɗi tawa ko sey o ƴami annabijo to nda fa wari wofotori ñande min gaɗi haɓre ɗo ɗum ñandere nder lewru haram on no haala man kanjum joni yasalunaka ɗo o ɓe wi'a nder heefere ɗon ɓe ƴamata e no waɗi o wi lebbi ɗo ɗi karamɗi o tabitini hurum ɗo laati ɗum al'ada maɓɓe hamɓe araɓɓe woɓe wi diga annabi ibrahima totton on harmini ɗum to sey laati ɓe ƴami mo ƴamol ɗo banni jomirawo sey jaabi yasalunaka ni sharil haram qitalu ɓeɗo ƴame kadi nder lebbi hurum ɗo fuu habre waɗotona jomirawo sey wi qitalun fihi kabirun kono ko habre ha nder lewru lebbi hurum ɗo ɗum aybe mawɗum ko zunuba mawɗum on amma sey o wi wa saddun an sabilillahi na way habre ha nder lewru man on tan woni zunuba makka ba na kanjum on tan woni aybe mawɗum ba aa saddun an sabilillahi haɗugo diina allah kanjuma ɗum aybe mawɗum on wa kufrun bihi hufranago allah kanjuma ɗum aybe mawɗum on wa ikhraju alihi minhu wal masjidil harami nonnon julurde hurumadun keeru sekugo hurum maru kanjuma ɗum aybe mawɗum on ko kuma haɗugo yimɓe wara waɗa ibada ɗum aybe mawɗum on wa ikhraju alihi min nonnon fartugo yimɓe diga wuro maɓɓe wurtungo yimɓe julurde hurum ɗo kanjuma ɗum aybe mawɗum on jomirawo sey woluri kado ta hakkumu aa na way mbarugo goɗɗo ha nder lebbi haram tan woni aybe ba nda ɗiɗo ɗo ɗi ɓuri mawnugo kanjum hamɓe hefere ɓeɗo waɗa ɗi kanjum woni haɗugo diina allah en andi ɓe laati hamɓe heferɓe to ɓe andi goɗɗo o waran wuro makka ni ɓeɗo darni yimɓe maɓɓe ha yaasi sey ɓe dara ɓe aatamo ɓe wi'amo to a yehi a tawanni goɗɗo kazajo ta tokku nonnon to goɗɗo ɓe nani eggan makka warta ha annabijo sallallah alih w sallam ɗonɗuma ɓe haɗamo ayi kanjuma ɗum aybe mawɗum on nden ɗiɗaɓol kanjum on hufranago allah ayi hamɓe heferɓe wonɓe ha makka waduɓe zamanu ɓe annabijo sa sallam ɓe hufrani allah ɓawa bo allah leli annabijo nder maɓɓe mo maɓɓe be ɗemgal maɓɓe teddiniriɓe be nanta qur'anu waɗani ɓe nemaji feere feere nden ɓe hufrani allah kanjuma ɗum aybe mawɗum nden nonnon julurde huruma ɗum keeru ɗum wari ɓe heeli yimɓe ha maaru kanjum on julurde haram nden nonnon wurtingo yimɓe makka ayi ɓe farti muhajirin ko en pat sahaba en pat doggi acci makka nden ha warti karshe man ragare man to goɗɗo eggan makka wata madina sey to ɓe wi wannimo sharɗi saare ma ko o acca jawdi ma ko o acca kala ko mari fuu o acca nden ɓe acca mo o wurta to non bo ɓe accatamo o wurta sey ɓe waɗa ka fitingo madina makko jamira sey wi ɗiɗo ɗo ɗi fuumaji ɗum aybeji mawɗi on bana haɓugo ha nder lewru hurumadin kero ɗum aybe mawɗum on wa ikraju ali minhu akbaru indallahi kanjum ɗum ɓuri mawnugo ha allah mana kujeji aybeji nayyi ɗi jomirawo limti ɗo ɗi ɓuri mawnugo dininta mbarugo goɗɗo ha nder lebbi hurum ɗo indiya haɗɗo modi ɓe tafsir wi ɗum wari dow majas on ngam jomirawo ha mako nokkure woɗantamo sey ɗum laati ɗum majas on mana indiya ɗum ha allah ɗo ha hikima allah be kiita allah kanjum ɗo ɗum aybe mawɗum on jomirawo sey wi wal fitnatu ashaddu min al qatli akbaru min al qatli haɗɗo jomirawo wi keferaku waɗi jomirawo inni keferaku haɗɗo fitina ngam ko keferaku man saawi kefero ha o mari sembe o haɗan julɗo welde ha o mari sembe o haɗan julɗo neɗɗaku ha o mari sembe o haɗan julɗo marugo ko ɗume ha o mari sembe o haɗan julɗo ko ɗume o fitinan julɗo be ko ɗume ngam ɗume o senda ɗum be dina muɗum
kañum jawra wi al fitnatu keferaku ashaddu min al qatli akbaru min al qatli ɓuri mawnugo dininta wargo ɗo ayi ɗo goɗɗo goto on mbara ha nder lebbi hurum kanjum on amrumnul hadrami ɗo nden raaɗiɗo ɓiɗo waɗa ɓe yi'ayɗi kanji ɗi mawɗi jawra se waɗan ɓe ta hakkuma dow maji ayɗi ɓe watta ɓuri mawnugo dininta mbargo ɗo se modiɓe tafsiru ɓe wi to noyi on jotta ka kiita lebbi hurum may sam woni ɓe yehi konnguli ɓe wi lebbi hurum ɗi ɗonno ɗi haɓatake sende jawmirawo jippini ayare surol bara wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa diga yande adama jippi to haala kiita hurum ma wala o ɓe bo wi aa kiita hurum ɗo lutti amma julɓe ummatako be konu maɓɓe ɓe yaɓe hippa heferɓe sei to heferɓe on hippi nden ɓe kapto o ɓe bo wi aa wala alkawal ma lutti hakkunde julɗo be kefeero diga ñande kayfa yakunu lil mushrikina ahadun inda allahi wa inda rasulihi diga ñande ala ñande ayare ɗo jippi hasurol bara to wala alkawal luttugal diga ñande jomirawo wi inna allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu o fiɗɗake hefeɓe nden bo ɓe wi hurum waɗama ngam kujeji ɗiɗi tabita umrato ta'e kañum waɗi hurum lewru rajam nde lati ɗum lewru hurum on habre waɗatake fitina fu waɗatake ko mojo umman oɗo holɗini o yaha waɗa umra ma ko o hota ha o woni fu nden hijju kañum bo kanjum on zulqida zulhijja be muharam lebbi tati ɗo kanjum bo laati ɗum lebbi hijju on kanjum bo seeɗi laati habre waɗatake hamaje ngam ɗume ko mojo ɗo holɗini umman yaha hijja warta to diga ñande jawmirawo jippini ayare إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا diga ñande jawmirawo wi heferɓe ya allazina amanu innama almushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharami ba'da amihim hadha wa in kiftum ailatan fasawfa yu'minullahu min fadli in sha'a ko diga ñande jawmirawo jippini ayare ɗo o wi kefeero ɗum coɓe on kefeero to ɓeeta meta ɓadda julurde suudu kaaba ɓaawo hitande hikka ɗo kanjum woni hijju ɗum sayyidina bakar hijji hitandere jeeneɓre nden annabijo bo hijji hitandere sappore nde laati hajjatul wada'i to hijjare jeeneɓre ɗo ay kanjum on ayaje ɗe anko annabijo sallallahu alaihi sayyidina bakar jomirawo annabijo shiri konu shiri jahangal hijju mofti mumin en dilloɓe hijjoɓe fuu o waɗi sayyidina abakar on aradiɗo maɓɓe sey nde o dilli nden ayaje aran bara ɗo ayaje nogas jippi ndeɗe jippi se o windani ɗe sayyidina ali se o wi sayyidina ali dilla yaha laata kañum on jangata ɗe sen haɓe wurti ɓe dahi sayyidina abakar se warti wi kadi woodi ko allah jippini dow ardungal makko na nden annabijo leli sayyidina ali be ayaje ɗo se annabijo wiyatamo ɗo haala kasum keraɗum on wala mo ɗum woɗanta se bani hacim kanjum sayyidina ali hanko on yehi jangi ayaje ɗo innamal mushrikuna najisun fala yaqrabu madina o wi diga ñande man modiɓe tafsir se wi diga ñande man wala alkawal lutti mana kiita lebbi hurum arti yani diga ñande man to haɗɗo se laati woɓɓe nder modiɓe wi hurum laati ɗo waɗe banano konuji laati ɗo waɗe ha dina arandejum dinaji artuɗi ha woɓɓe wi annabi ibrahima kanko on sunniɗini hurum ɗo nden araɓɓe ɓeɗo dow majum ha annabi jori tabitini ɗum jippayi bo ɓe se ɗum ɓamtaka bo se ɓe ayaje bara woɓɓe bo wi kiita man luttan ha hande kiita hurum lebbi ɗo luttan ha hande to irum majum feƴƴi to amma ɗo zamanu islama ɗo mari dawla islama ɗo mari sembe mana nda oɗo ɗon amirul muminina hanko on windata ko aya ka en sali nane ka kutiba aleykumul qitalu ko kanka jotta kiita ma ka chanji ngam dalila ɗume wala nda amirul muminina mo windata hokka isini jihadi to asbabu muɗum cikidi to haɗo jomirawo se wangitini hamɓe heferɓe keferaku maɓɓe no woni be julɓe ɓawo ayaje ɗo o wi wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u jomirawo wi hamɓe heferɓe fa ɓe seedatako ɓeɗo habda be julɓe haɓe lorna julɓe ha diina muɗum diinaji maɓɓe to ɓeɗo mari bawɗe to ɗo ayaje feere ɗo wangitina ɗum ha nder qur'anu irum ayare en sale surol baqara walan tarda anka al yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum yahudu be nasara ɓe nuɗɗintama
mana yahudu be nasara yerdata ko julɗo be julndanku muɗum sey ñande julɗo sendiri be diina mako o tokki ɓe. nden hamɓe heferɓe waddu law takfuruna kama kafaru, hamɓe heferɓe ɓeɗo yerla hamɓe ma ɓe hufra, mana julɓe ɓe tokki annabijo sallallah alih w sallam ɗo ɓe acca diina man ɓe warta ɓe heferɓe ɓe lorta ha kefaraku ba maɓɓe. nden ay wadde kasiru min ahli lkitabi la yaraddunakum yani min badi imanikum kuffara, ay ɗuɗɗum nder ahlul kitabi ɓe yelino onon julɓe ɓe waylita on, mana on acca dina ɗo on warta on heferɓe. to kañum jawrawi wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum, hamɓe ɗo heferɓe to a laari siyaku on bo kefeero ko noy waɗi o yerdata ko julɗo ɓe julɗankumako sey ñande julɗo sakkini dina muɗum. haɗɗo modi ɓe wi to a laari goɗɗo kefeero ɗo yerdimo ɗo wondi be mako ɗo waɗa mu'amala be mako ɗo yerdimo siqa bi nafsi to o arti o sendiri be dina mako. woɓɓe wi hukman, woɓɓe wi bo ma'nan. to a laari goɗɗo oɗo waɗa oɗo jillidira be hefreɓe oɗo waɗa alaka hefreɓe ɗo yerdimoni to warta o sendiri be dina mako ngam dalila nassi ayare jomirawo wi kefeero yerdata maɗa sey to o sendi maɗa be dina maɗa. nden bo hamɓe heferɓe ko ndoy on ɓe wala shungulla, ɓe wala numo, ɓe wala kuugal, ɓe wala dabare sey no ɓe sendirta julɗo be dina muɗum. to en andi dede jotta ko fe'ata ko ha leddi meɗen, en andi jotta ɓe wurtini kujeji goɗɗi feere, heferɓe ɗon ayinaɓe ɓe wurtini jawle ɗuɗɗe ɓeɗo wa'ita ha hooseje ɓe yaha ɓeɗo majjina yimɓe ɓe hefnitina ɓe, mana ɓe senda ɓe diga to dina islama ɓe wartira. ɗum waɗi hananta neeja wuro ɗon musamman wuro ɗum fulɓe on, ɓeɗo esta fulɓe be kujeji feere feere, ɓe dinga yarango ɓe manda, ɓe dinga yarango ɓe lekki, ɓe dinga yarango ɓe kilbu, ɓeɗo yaha tufa na'i maɓɓe, ɓeɗo takka ɓe ha ɓe waɗi ka hollugo ɓe diina, ha ɓe waɗi ka sendango ɓe tufan, ha ɓe warti ɗum fulɓe on jotta ɓe wayliti ɓe warti ɓe christa en ɓe heferɓe. nonnon jotta ha caɓɓal donkin ha nder caɓɓe meɗen wakkere to ngotoɗo fu en heeɓi habaru balɗe ɗo woodi woɓɓe feere ɓe waɗɗiti dow hoosere man ɓe majjini julɓe ha juulurde maɓɓe nde ɓe juulata ɓe cenñide ɓe wartiri nde ɗum coociru on, ɗum haykaleru on. to irum majum ɗum ɗo fe'a ngam kefeero be kefaraku mako o accatako julɗo jooɗa be julnanku muɗum to oɗo mari bawɗe. kanjum jawrawi wi wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istada'u, ay in harfere sharɗi wari haɗɗo to ni ɓe mari bawɗe man, holli ha ɓe mari bawɗe pat to julɗo bo fotai waɗa julnanku muɗum. ɗo kanjum on yata wadde hen ha zamanuru no warti jotta si a tawa ɓe waɗaka ƴonugo kalimawol hurriya, ɓe mbiya goɗɗo ɗo mari hurriya o waɗa no o yiɗi ha diina mako, sei ɓe mbiyama goɗɗo to o yetti duuɓi 17 ni to oɗo mari hurriya o waɗa diina ka o yiɗi fu. amma to goɗɗo fa'i diina islama ɗon bo sei ɓe umma ɓe happitanamo to yimɓe mako ɗo mari bawɗe no haɓira be mako ma be mako. amma to goɗɗo accan no islama warta ha diina maɓɓe on ɗon bo sei ɓe jaɓa mo ɓe dara ɓe taadamo ɓe mbiya e lallay oɗo mari ra'yi o waɗa ko o yiɗi fu. ɗo pat ɗum ɗo fassirina en ayare ɗo ngam kanjum ɗum teedata ɗum tayratako. wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. to nden sey jomirawo wiyata wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafiru. jomirawo wi to goɗɗo o wayliti o irtoɗɗi o acci diina mako fayamut o maayi bo wa huwa kafirun, wa alhaali yake man huwa kafirun ko kefeero. jomirawo sey wi fa ulaika habitat amalum fi dunia wal akhira, ulaika ɓeɗo ɗo amalum kuuɗe maɓɓe haɓidat wonni ko liɓi ko yirbi fi dunia wal akhira, ha duniya be lahira fu. to haɗɗo modi ɓe sey fasiri ɓe mbiyata ñande goɗɗo irtoɗɗi sey ɓe fassiri ɗume on woni irtidadu kam, ɗume on woni irtoɗɗago. irtoɗɗago kanjum on goɗɗo o julɗo dañaɗo ha nder diina islama ko kuma o jaɓi diina islama nden sey o wi'a hande o accika cakanange, o wayliti o accika, mana o wurti diina man, o acci julugo ko o acci sumugo ko o acci ko kuma o yankiri dede kujeji wajibaɗi ko kuma o yerday be annabijo sallallahu alaihi wasallam e ko nandi e maaji. modi ɓe sey yehi dow konnguli feere feere haɗɗo ɓe mbiyata irtoɗɗago. to ni goɗɗo o irtoɗɗi o acci diina mako
ayi jamirawo wi fa ulaika habitat amalum fi dunia wal akhirah ɗume o noni liɓago kuuɗe maɓɓe ha duniyaru en ɗo andi kuuɗe huweteɗe ha duniyaru nanema baraji maji tammaka ha duniyaru ha lahira on baraji tamma amma ɗume on waɗi jamirawo wi fi dunia ha duniyaru ɗo sey ɓe mbi to ñande goɗɗo o laati o julɗo woodi lawasimul islami ɗon lismanoji juldam kuɗon arandewol iyam ma ko harmi jawdi ma ko harmi neɗɗaku ma ko harmi to o laati o julɗo ni ɗiɗo ɗi pat maji ɗi laati ɗi haramun kullu muslimun haramun damuhu wa maluhu wa irduhu oni goɗɗo o laati o julɗo kujeji ɗo ɗi pat ɗi laati ɗi haram on julɗo fotoy ɓatta ɗi fotoy mema ɗi to goɗɗo irtoɗi ɗiɗo ɗi tati pat ɗi yani wakkati o irtoɗi man nden nder majum modi ɓe sewi wiyata nder liɓago kuuɗe ɗe duniyaru mana kuuɗe duniyaru yibbata nden goɗɗo to o laati o julɗe innamal muslimuna ikhwatun julɓe kana ɓe derɗiraɓe na kala julɗo fu al muslimu akol muslim ko to ñande o irtoɗɗiɗo ni to o wurti nder derɗiragu man nden kujeji ɗon ɗuɗɗum ɗi laatago goɗɗo o julɗo ɗi wajibi ha maako ɗi laatan kanji ɗo o ɗon nder maji oɗo waɗa bénéfice be maji kanjum on diga wakkati o irtoɗɗi debbo maako ɓe cendiri nden to o maayi ɓii ko ronatamo to goɗɗo maako maayi mo o ronatan ko ma o ronata ɗum kiitaji ɗon ɗuɗɗi ɗi fuu maji diga wakkati o irtoɗɗi ɗo ɗi pat maji ɗi yani kanjum waɗi jamirawo wi fo ulaika habitat amalum fi dunia mana caniji ɗi duniyaru nden jamirawo wardi wal akhirati be ilahira bo nane men ɗo andi mo mayri kufru hanko o nastani yite to si haɗɗo jamirawo wi fa ulaika habitat amalum fayamut waman yartad minkum an dunia fayamut o wa kafirun ɗo to ni goɗɗo o irtoɗɗi o acci dina makko nden bo o maayi o keefeero mana o tuubay o wayliti o warti o julɗo haɗɗo holli en ase goɗɗo to o irtoɗɗi nden o lori o tuubi o irtoɗɗi o acci dina nden o lori o lorti ha maka to modi ɓe sewaɗi ko ngulu ɗiɗi haɗɗo jam en masabaji imam malik be abu hanifata ɓe mbi ko o warti ha dina to o irtoɗɗi o lori o warti ha dina to kuuɗe makko ɗe wowi harande ka ɗe pat ɗe saali to o hijjino dewno so to o lori o fuɗɗiti hijju to o dede o waɗi kala kuuɗe makko ɗe waɗi ka pat ɗe pat maɗe ɗe liɓi amma imam shafi be amadou ibnu hambali ɓe wi aa nde o irtoɗɗi o lori o tuubi o warti ha islama pat to kuuɗe makko nane pat baraji makko ɗon nane ma sharɗi man ɗume fa ulaika habitat amalum fi dunia walakirati ɗo ay fayamut wa huwa kafiru sey to o maayi dow irtoɗɗago man on to o maayi dow oɗo irtoɗɗi o tiɓini to kuuɗe mako kadi ɓaɗɗe ɗon amma to o maayi dow irtoɗɗago mako o maayiri kufru to oɗo kam kuuɗe mako ɗe pat maje ɗe yirbi kanjum waɗi konngule ɗiɗi ɗo woɓɓe mbi kuuɗe mako ɗon ko ɗo wi warta ha masaba abou hanifata be masaba maliki ko o hijjino loro o fuɗɗita hijju mako rewɓe mako ɓe to'ino dole on o loro o fuɗɗita tegal hakkunde mako ɓe maɓɓe dede ko nandi be maji fuu amma imam shafi wi a tegal mako ɗon ngal arandewal go ngal ɗon nden hijju mako bo ɗon je o hijjuno ɗon e ko nandi e maji fuu nden jamirawo nden ɓe wari ɓe warti kiita irtoɗɗago man ɓe wi to e noyi to goɗɗo o julɗo o wi o irtoɗɗi hanko bo no kiita mako kanjum on haɗɗo woɓɓe se mbiyata masaba seydna oumar kanko on masaba abou hanifata kanko on masaba imam malik o wi to goɗɗo irtoɗɗi ɓe heɗitanmo balɗe tati to o dañaɗo islama o mawni nder islama nden o wi o irtoɗɗi to ɓe heɗitanmo balɗe tati ɓawo balɗe tati ɗo ɓe mbaramo ɓe accatamo nden se woɓɓe wiyata aa ɓe muñanamo se to o waɗi lewru ngam waɗi ha zamanu seydna ali goɗɗo feere wi irtoɗɗi nde irtoɗɗi ɗo se o hoosi ɗum oɗo wondi be muɗum se nde ciki lewru o haddi ha lora sali nden o mbari ɗum o e bo se hoosi masama kañum imam shafi wi so to waɗi lewru e ko nandi be maɓɓe se laatake kiito irtoɗɗago to ni goɗɗo o irtoɗɗi o mbarateɗo jamirawo wi ay a mbara kefeero se to dalilaji waɗi ɗi a mbarata bo ɗiɗon sharɗiji jeyaɗi ɗiɗon nden a mbara kefeero amma goɗɗo to o irtoɗɗi bo o mbare tan to ɗum woni hikima man e wi to to ni goɗɗo o irtoɗɗan ɓe accamo nder julɓe ko ɓe accamo oɗon to o wonnan nisamu islama fuu ngam ɗuɗɗum funane ma ko watta irtoɗɗa woodi kuujeji goɗɗi feere ɗon ɗi yiɗa to o yi wane bo irtoɗɗi lori ɗo jooɗi jam to koma irtoɗɗa kanjum waɗi islama wajibin to ni goɗɗo o irtoɗɗi o mbare tan ɗo kanjum woni kita mako
nden jomirawo lori wiyen olayka sabunerum fiya khalidun nden kuuɗe maako ɗe duniya be lahira fu ɗe liɓan ɓe yibban ɗo nden ɓeɗo to a yiɗi anda ɓen ononi yimɓe yiite to kamɓe on ɓe silmi ɓe lori ɓe irtoɗɗi ɓe maayi bo dow irtoɗɗago maɓɓe haɗɗo nder moɗiɓe tafsiru ɗayrum ashir o wiyata ayare ɗon nde ɗon nder ɗume dalailun nubuwati annabako annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗume on waddi ayare ɗo be tafsilu nde wolwi haala irtoɗɗago ɗo to ko waddi nde ngam famna julɓe tamme irtoɗɗago ɓawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam ngam may mo irtoɗɗi fu nda kugal makko ɓay siyaɓa non waman yartadid minkum an dini fayamut fa huwa kafirun wa ulaika habitat amalum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabu narihum fiha khalidun ɗume on ɗi tafsilu ɗo wari ngam famnugo fa ɓe anda ɗum waɗa to jomirawo arti holli kita man kañum nde annabijo sallallah alih sallam acci duniyaru ay ɗuɗɓe fu irtoɗɗi en wi'a ko taari madina ko kuma araɓe jaɓino duyna amalu fuudu ɓe fuu maɓɓe ɓe irtoɗɗi se yehi lutti noyi lutti yimɓe tato tan mana wuro makka be wuro madina be wuro ɗaifa gure tati tan luttiɗi be islama ha ma yehi warti nawayi ɓe irtoɗɗi tamba aa ɓe ummi ɓe wari ɓe ɗo hippa wuro madina ɓe wi ha ɓe heñita dina islama ɗon on seydina abacar fuɗɗiti habre be maɓɓe nden oɗo habda be maɓɓe oɗo habda be maɓɓe ha nanta waɗi lebbi 12 nden o tabitini dina man ka woni no ka wonno to nden nder ko o waɗi kanjum on tasiru jeyci usama kono usama on arti o ummini dilla ngam irtoɗɗa ɓe fa ɓe anda dina allah kaka ɗon to haɗɗo sei ɓe modi ɓe jami ɓe wi e noyi kiita sahabo en irtoɗɗiɓe ha zamanu annabijo nden ɓe lori ɓe lorti ɓe tuubi noyi kiita sahaban kakuɗo ha dow maɓɓe na inu abdoulah ibn sa'd ibn abi sarhin en ayan ko ɗon nder windoɓe wahyu ɗo ɗon nder windoɓe wahyu ñande jomirawo jippini ayare ha suratul muminina to ha ragare fakalaknal mugmata alakatan fakalaknal alakata isaman ɗo fakasafnal isama lahma summa anshanahu halqan akar nde o annabi jo wi summa anshanahu halqan akar oɗo joɗiɗi be seydna omaru se haal hoosimo se o wi fa tabarakallahu ahsanal khaliqin no wi fa tabarakallahu ahsanal khaliqin annabi jo se laari abdoulah ibn abi sa'd wi windu banni allah jippini to se o wi ate annabi joni hawtata be sahaba mon hawa tawalli fa qur'anu se o irtoɗi o doggi o hoti makka hanko oɗon nder ɓe annabi jo dirtini iyam maɓɓe ñande fatu makkata annabi jo wi ko ɓe tawi ɓeɗo jogi suudu kaba ɓe mbara ɓe amma o heɓi o wari o tuubi oɗon nder ɓe waɗani ceeto ha annabi jo o wari o tuubi nde o tuubi annabi jo se wi o wacca madina o on o hoti misra o wari o jooɗi ɗo to hanko ɓe mbino kiita sahabankaku mako se ɓe mbiya ayar ɗo arti timmini o maayayi dow irtoɗɗa ko hanko oɗo dow sahabankaku mako amma ha riwaya mako woɓɓe wi o jaɓanteɗo riwaya ɓe wi o jaɓantaɓe se ɓe mbi to e noyi irum uyetunum husnin en ɗon irum ɓe irtoɗɗi ɓawo annabi sallallahu alih w sallam amrunu madi kariba en amrunu e ɗuɗɓe ɓe ɗon hamɓe ɓawo annabi jo ɓe sahabo en on amma ɓawo annabi jo ɓe lori ɓe irtoɗɗi hamɓe wona kiita sahabanko maɓɓe woɓɓe modi ɓe wi a ɓe limtataɓe nder sahabo en ngam ɓe irtoɗɗi ɓawo annabi jo woɓɓe bo wi a martaba sahabanka ku feere ndeni ɓe tuuɓi ɓe lorti dow laawol to ɓe ɗon nder ɓe sahabo en man to haɗɗo ayi nder maɓɓe ɗon ɗulay hatunu mihsan al asadi hanko o aaƴi annabako fu ɓawo annabijo o sahabojo noon nder bani asad woni ɓawo annabijo wi o annabojo nden ɓawoɗo ɗon ha o haɓi hanko ukashatunu mihsan mo en limtiɗo yiɗo annabijo sallallah alih w sallam ɗo hanko ɗulay ha on mbarimo dañere nde o wari o tuubi jamane seydna abacar se waɗimo o wurta o dilla kadisiya nden ha jamane seydna oumar wi to ɗulay ha o laata o ɗon nder sarkiyaji en amma ta ɓe hokkamo ardugal hanko to ha ɓe fottin ɓe wi to na ngam maako da ko nu kadisiya waɗata gon nasaraku ngam hanko on mbari hurmusanu to haɗɗo se ɓe mbiyata to sahabojo on wari ha tarikaji ha siyar ɓe mbima o irtoɗɗi to hanko fa ɗum memata to ni o lorti tubu mako sahi to ɗum memata ko martaba ko sahabankaku mako kanjum on sahi to ayare ɗo nde wari nde dalailu nubuwati nde ɗo famna en dedei kiita irtoɗɗiɓe no woni nden bo nde ɗo farna en no irtoɗɗago woni allah renu en inna alladina amanu inna alladhina amanu walladhina hajaru وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم إن الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم جميعا إن الذين عندهم
amanu nuɗɗinɓe wa hajaru ɓe peri ɓe eggi makka ɓe warti madina wa jahadu nden bo ɓe koni fi sabilillahi ha dow dina allah ulaika ɓeɗo ɗo yarduna ɓe ɗo tammi rahmatallahi hinna e allah wallahu jamirawo gafurun o yafotoɗo rahimun o kinnotoɗo. Are ɗo nde jippi ha dow Abdullah ibn Jashin mo en bolwinane ɗo nde ayare arandere ɗo nde jippi yasadunaka ni sharil harami qitalun fihi nde wari nde fiɗɗi ɓe dow aybe ɗum ɓe yi'anno ɓe ngaɗi sey o wiyata annabijo to yikka annabijo am min waɗayi aybe no min woodi baraji bona ngam min waɗi kono fi sabilillahi. To haɗɗo sey jamirawo jippini are ɗo nde wiyata andu ɓen nuɗɗinɓe hamɓe on mana muhajirin ko en ɓe nuɗɗini annabijo diga ha makka ɓe muñini torraji ɗi heferɓe torriɓe nden wa hajaru inalzi amanu wa hajaru nden bo ɓe lori ɓe eggi makka ɓe warti ha annabijo sallllahu alayhi wa sallama nden wa jahadu nden ɓe ɓawaɗo ɗon ɓe lori ɓe wurti jihadi fi sabilillahi to ɓeɗo ɗo fa ɓe tamma hinna e allah mana jomirawo hinnan ɓe nden to ɓe ɗo yiya no woodi aybeji ɗi ɓe waɗi bo wallahu jomirawo gafurun o yafoto rahimun o kinnotoɗo. Haɗɗo nden dalagu je ɓe waɗinogo annabijo sallallah alih w sallam nde ayaje ɗo ɗe jippi annabijo sey waɗi ɓe waddi dalagu man ko ɓe heɓi ha sari Abdullah ibn Jashin man en mbi kanjum lati arande dalaguji keɓaɗo ma islama annabijo sey waɗi kumusu o hosi kumusure makko sey o sennani ɓe hamɓe ɓe jeenayo bo gueɗal maɓɓe ɓe fuu maɓɓe nden dahaɓe go bo ɓe ɗiɗi sey yimɓe maɓɓe wari taɓɓiti sottugo ɓe hankoɗe wi Usman ibn Abdullah ibn Utbata be nanta Hakamun ibn Kisana hanko sey o silmi ɓe wari o laari no annabijo woni o yino dina sey o silmi shikenan o laati oɗon nder sahabuni annabijo oɗon nder mbaraɓe yawma bi'iru ma unata nden hanko Usmanu bo o sotta o hoti makka nde o hoti makka o yehi hanko ha o maayi o silmay o maayi nder kufre makko ɓawaɗo ɗon nawfalu nder ɗiko kañum oɗon nder ɓe wari hananta konul hasabu hanko on o ɓiɗɗi puccu makko ha o diwa o era se o yani ha nder gaska hanko ɓe puccu makko fu ɓe yehi ɓe maayiɗo to ni wattan maɓɓe woni hamɓe sariya Abdullah ibn Jashin en rammiɗinon haɗɗo subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal hakimul hakim إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر يوم الدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.